Ɗe seppooji ɗi fof mbaɗi keɓe. En njii analyse uji keewɗi njalti. Mon wiyooɓe ni, il faut tan leydi Sénégal huɓɓa. So huɓɓi, nden ko fof anndata. Nden ƴetteten départ moƴƴo. Est-ce que ɗum kadi ina moƴƴi e leydi? Est-ce que ɗiɗon analyse kay fotaani ƴeewteede? Eyi, min soko min joginoo gallam, ɓinngelam yehi e plateau, haali kaa ɗo haala, so ari mi riiwat ɗum galle o. Wonta ɗo waalde. Parce que o anndaa guerre. Hawa, holko woni guerre? Yimɓe ɓe cikki guerre ko des tirs, fellude fetel. Yimɓe ɓe cikki ɗoon guerre haaɗi. Haaɗaani ɗoon. Eyi, yimɓe ɓe cikki guerre woni soldateeɓe maaya, njaha ngubboye. Aɗa anndi ko saabi ɗum? Parce que mo anndaa guerre, njiita guerre koye film, alaa, ɗum wonaa film. Ɗum, ɓe ngoni koye hollude yimɓe, camp uji ɗiɗi na kaɓa, ndoga mbaɗa libéré otage. Alaa, holko, alaa, ɗum wonaa guerre. Holko woni guerre? Guerre woni heege, Hawa Ibrahima Sy. Sa nani guerre, guerre woni heege total. Guerre woni so mi ɗomɗi, mi yarata. Sa woƴaama, fetelaaji na pelle e leydi ma, mbiɗa sikki a yahata boutique aɗa soodoyaade, hayde on boutique uddat. Ɗum woni guerre. Guerre woni heege total. Holko woni guerre? Guerre woni viol, Hawa Ibrahima Sy. Guerre woni debbo na yaha laawol mum waɗe violé, hoyne e hakkunde mbedda, hay gooto waawa heen hay dara. No foti soldateeɓe nela? Mi wiyaanima yo njah kaɓoyeede, kono yo ndok jam hakkunde leyɗeele ɗiɗi kaɓooje, walla hakkunde rébellion, walla hakkunde des terroristes. Mbattindi waɗde violé rewɓe ɓe, ya Centrafrique, ya leydi Mali, ɓe mbaɗa inculpé, ɓe njagga, ɓe ñaawa. Holko woni guerre? Guerre woni ya ngarta ma koko dara, c'est fini, a ala liberté, Hawa Ibrahima Sy. So guerre waɗi e leydi, militaire o ala liberté, président de la République ala liberté, saka citoyen lambda. Ɗum woni guerre. Guerre woni peur. Guerre woni stress. Guerre woni kulol total, Hawa. Guerre woni stress total. A ñaamata haa kaara, a yarata, sa leliima a ɗaanotaako. Ɗum woni guerre. Guerre woni holɗum, Hawa? Guerre woni kala ko ligginoɗaa des années, boni oɗon ñalawma. Ya Libye, ya Liban, mbimi, kala ko ligginoɗaa des années boni, entreprise uji ma kuɓɓi, galleeji ma mboni, otoji ma mboni, ko ɗum woni guerre. Guerre woni holɗum? Guerre woni sa sellaani a safrotaako. C'est fini. Guerre. Guerre woni, Hawa Ibrahima Sy, a wonta yarde ndiyam moƴƴam, a wonta ñaamde ko moƴƴi. Ko ɗum woni guerre. Guerre woni désespoir. Kadi ɓeyde heen total. Guerre wona caakaan. Holko woni guerre? Guerre woni ɓinngel ma ngel njibinɗa, neha ɗum, njiɗa ɗum, ɓuran ma hoore ma, njiya na ware yeeso ma, alaa ko mbawɗa heen. Ɗum woni guerre. Guerre woni jinnaaɗo ma, debbo ma, miñe walla mawne ware yeeso ma, bombuji petta ɗum, hoore mum fusa yeeso ma, ndaara, aɗa woya, alaa ko mbawɗa heen. Ko ɗum woni guerre. Holko woni guerre? Guerre woni yahde école alaa. So guerre waɗi, liggey alaa. So guerre waɗi, football alaa, divertissement alaa. Hawa Ibrahima Sy, holko woni guerre? Guerre woni tulmere. Wallahi, so guerre waɗi, ma yiɗ lootaade ndonkaade. Sa waƴaama yarde ndiyam moƴƴam, Ceerno, wona lootaade kay ngoƴeteɗaa, Hawa Ibrahima Sy. Holko woni guerre? Guerre woni a e nder suudu ma, e yeeso ɓiɓɓe ma, e yeeso miñiraaɓe ma, e yeeso mawniraaɓe ma. Sa yiɗi yaltoy, ɗon jaltata. Aɗa waƴa yaade douche, balle perdue war ma. E nder suudu ndu ngonɗaa ni, ko ɗon jaltoyta. Ɗum woni guerre. Guerre woni holɗum? Waɗde créer des ennemis. Guerre woni holɗum? Waɗde des blessures sociales. Guerre woni holɗum? Dañde des cicatrices ɗi ngannduɗaa haa aduna firto ɗin cicatrice uji, Hawa, wonta few. Ɗum woni guerre. Guerre woni ujunnaaje, ujunnaaje yimɓe ena ndoga ujunnaaje, ujunnaaje kilomètre, ena ɗomɗi, ena keyɗi, ena mbaɗa déplacé, ena njalta leyɗeele mumen, ndoga haa ɓooya, njiccotoɗaa, njiya ɓinngel ma ena ɗomɗi, ena maayi. Ndoga haa ɓooya, coynoɗaa yumma ena ronki dogde, ena maaya. Ndoga haa ɓooya, coynoɗaa jinnaaɗo ma gorko, walla mawne, walla miñe, walla debbo ma ena maaya. Aɗa anndi sa dogi, a addoyii mo, a maayat. Psychologiquement, a dogat danndude hoore ma. Guerre woɗɗondiraani e ñalawma darnga de. Gooto fof hoore mum waƴa. Holko woni guerre, Hawa Ibrahima Sy? Guerre woni ñalawma mo ngannduɗaa fadam alaa. Ñalawma mo ngannduɗaa naworam alaa. Guerre woni, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, guerre woni beldital weeɓataa. So leydi waɗi guerre, men njooɗo des années, duuɓi keewɗi, duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 25, eɗen ndonki waɗde rattrapé ko ɓenni ko, Hawa Ibrahima Sy. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Ablaye Ali Diallo wiyata, "The lost time is never found again." Ablaye ko noon. Ay, le temps perdu ne se rattrape jamais. Min mi wawa haalde hami dañta 20 ans. C'est fini. Duuɓi njehi. Mi wawa haalde hami dañta doole dañnomi nden dañanmi 30 ans. C'est fini. Doolam ɗe hankadi mi wawa ruttitade on jamanu. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Aɗan jeddude ɗum holmo namdoto? Namdo Rwanda. Génocide rwandaise. Leñam leñamagal addi ɗum. Plus de 800 000 morts. Hawa Ibrahima Sy. Adi ɗum tan ko o ɓuri o, ngol ɗo leñol ɓuri ngol. Kadi ummi koye radio biyeteɗo Mille Collines. Nden to ɗen jandiyankoɓe. Ko beele ɗa fof kaalaɗo murti aɗa jooɗi e studio. Kilimaji ne guttuma. Yimɓe ne nodduma ne mbima min beltima. Kaala ha kuɓɓa wuro anda. Jedduɗo ɗum yo namdo Congo. Jedduɗo ɗum yo namdo Libéria. Jedduɗo guerre yo namdo Soudan du Sud. Jedduɗo guerre yo namdo Libye. En kaali ɗum joni Hawa. Guerre wona ko jiiten e filmaji ɗi. Ɗum ko funtude hoore mum. So tawi aɗa yiɗi guerre, namdo wuurɓe guerre civile ɗon to leydi Nigeria. Wonno ko 1966. Namdo ɓen, maɓe kaalen holko woni guerre. Namdo ɓe ganduɗa gonno koye Macky o. Ɗum ko holnden indépendance leydi Cameroun. Ɓeɗo so mayani gonti des victimes de guerre. Wuurɓe ɓe kangama. Ɓeɗo ko juuɗe jogi taƴɗe, ɓeɗo ko koyɗe jogi taƴɗe. Bandiraɓe, sen ndenti ko nden dañɗen force. Ay sen ndenti ko nden dañɗen doole, Hawa Ibrahima Sy. Ay sa waɗi division, tu es faible. Se disperser quand l'action demande qu'on se concentre, ɗum kay ko faiblesse. Aɗa nana mbiɗa haala général de Gaulle haalanno ɗum. Bandiraɓe, onon yiɗɓe guerre ɓe, onon waɗoɓe incité sukaɓe guerre, woni wiidaɓe yahoy plateau ji ne mbiya ngare kaɓeɗen mbaɗen guerre, beele leydi ndi hubba fewnite. On ganda ko woni guerre, bandiraɓe. Garten e jam, nodden jam, saabu sen noddi jam ko nden doole ɗe mbawata waɗede sentir. Sa totti cukalel dañguel 2 ans jaasi yo soppu lekki, ha aduna firto lekki ki samata, walla catal lekki. Aɗa andi pourquoi? Doole ɗe ngala ɗon. Kono celluɗo, sa totti Dia walla Ibrahima Kebe, dokkumami ko 2 minutes. Kutoroɗen gite men ɗeɗo ngam mbawen yiide. So wona ɗum, ma en kutoro gite men ɗeɗo mbawen woyde janngo. Salamu aleykum wa rahmatullah. Ko noon waddi, ko noon yimɓe, nani, paami ko ɗum, eranga, par ce que ɗum moƴƴani e leydi, yarata leydi, caggal. Kebe naten e toɓɓere men no wonde. En gandi e ñalawma hanki o, o mouvement de défense pour la démocratie huccidirin e janiyan